الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جلبي هوربي on calminama on jurama on duwanama on yaqama duwaw ko adi fof mbeɗe wasen e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko jangte deftere makko teddunde alquran karim fadhkuruni adhkurkum la ilaha illallah muhammadur rasulullah hakkunde ma e Allah jantoma tan ko dillina toni ma jantuɗa Allah jantoma ɗo ɓuri ɗo jantiɗa ɗum ɗo bandiraɓe sehilaɓe aynam alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar ɓernde ndeysan waɗata e ɓernde juumre e suukara ko jangtade Allah ko njuulu ko qur'an ko salatu ala nabi ko njuulu jamma teddungal juulɗo ko julde jamma fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra arabeɓe mbi sa yiɗi hunde sa yiɗi neɗɗo sa yiɗi galle sa yiɗi jawdi ko jiɗɗa fof a heewat ko jangtiɗa ɗum sa yiɗi andude gille ma to Allah ƴeew saɗa jangto Allah walla a jangtaki Allah hande ko 16 gorko bandiraɓe sehilaɓe aynam gorko goto wi ya rasulallahi sallallahu alaihi wasallam sariyaji keweyam o yi janginam hunde andinam hunde mi nanto hen nelaɗo wimo ɗemgal ma yo leppu e jangtade Allah fitiya heew ko jangtotoɗa Allah aynam saɗa jangto Allah koye nden ka Allah gonɗa ɗo paaɗa to ɗo liliɗa ɗo ɗo dawɗa ɗo ɗo kirduɗa ɗo ɗo kuudiɗa ɗo koye nden ka Allah gonɗa jalta galle ma mbiya bismillah la ilaha illallah a yaltire inde Allah a yaltire molowo sa juuli fajiri e jama koye nden ka Allah gonɗa aɗa jangto Allah aɗa janga falak aɗa janga ayatal kursi en kaalino mbiɗen aba hurayrata janginumo abi hurayrata janginumo ayatal kursi ko seyɗani e nam hadis mo kalmi o ɗemgal ma leppa e jangtade Allah o mon tarmidi to ngon makko ujunnaji 3,375 e nam 3375 hadis authentique bandiraɓe sehilaɓe hande dasmen yewtata en ko enen jewtata koye men hande ko enen jewtata koye men e ɗiɗo jammaji keddiɗe enen jewtata koye men e lewru korka e nam joom hakkille woni jangtotoɗo Allah woni ganduɗo ko tagira bandiraɓe sehilaɓe aynam gade jangtoɗen Allah goppen jangtade yimɓe gila dawa dawi eɗen jangto yimɓe ha en jettima 40 en mawni hankadi keɗe ko Allah wi o manti ɓen ɗon jangtoroɓe Allah subaka kekiɗe ene dari ene jooɗi ene leeli aynam إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار لا إله إلا الله محمد رسول الله لدي أسمان إذا كود galaxiji nangeji ko kawi saci wonande joom hakkillaji en hol joom hakkille woni jangtotoɗo Allah alhamdulillah firti ko mo jangtata ko Allah o anda ko tagira o profitane korka o waɗani dandu o yilaki baraji subaka e kikiɗe firti ko hakkille makko haysen heewi ene manki sabu so neɗɗo andi ko tagira o ɗanotako o foftatako o foda ko aljanna o dogata ko jeygol oɗo foti ko woyde o foti ko ñorade o foti ko huudade o foti ko dawde neraɗo man hafa adlaje sa huli a dawat
giɗoɗa jippade ƴetta jippude moƴƴere bandiraɓe sehilaɓe enam ومن أدرج بلغ المنزل ألا إن سلعة الله غالية ألا إن سلعة الله الجنة مرسلس الله الجنة إن تيني ما يرني نام غبا رينغول غبا ربا غبا فجرد غبا نيوري غبا جنفاد غبا غوبد غبا غامل غبا حاسداغل غبا موني كنار غبا هونيودي آها تبن الجنة إنام بين جنتو روبي الله إبن داري eɓe jooɗi e bangeji maɓɓe eɓe miijo e tagole allah a tagani ɗum ɗo mere leydi asaman annabaɓe defte malaikaji aljanna jeygol ɗum ɗo tagiraka mere ndeysan gare liggonɗen ɗum allah wi ya alladina amanu tuubu gare tubanen allah o yo fi dhalika falyatanafasil mutanafis aljanna waɗante ko dandu bandiraɓe sehilaɓe eynam nelaɗo sallam o wi on garta mi tindina on ko ɓuri moƴƴude golle mon ko ɓuri laabde ɗum to allah jomiraɗo subahana taala ko ɓuri mawnude daraja e nam kañum ɓuri cakkoɗon kanŋe e kaalis walla potton e gar e gaño o fiya on jaasi piyonmo jaasi ɗum ɗo fof cen hay so a tawama walde badar walde uhud ahzab ɗum ɗo fof oɗon gandi ko ɓuri ɗum jangtade allah o wi jangtade allah potton e gaño o fiya on piyonmo ɗum ɗo fof jangtade allah ɓuri hewde baraji bandiraɓe sehilaɓe e nam hadis rawahu tarmisi to ngadɗo ujunnaji tati e temed tati capan jeeɗiɗi e jeenɗiɗi omonto ibnu maja ujunnaji ɗiɗi e temed ɗiɗi e jeenayyi bandiraɓe sehilaɓe jangtade allah e nam wona ɓe jeehi ɓe garti ɓe inni ɓe diftini nelaɗo sallah sallam wi allah yiɗa qila wa qala wa kasrata sual wa idaat al mal ɓe kay mbi ɓe koye johi e hewde namde e bonnude jawdi allah yiɗa ɗum e nam e bonnude waktu noon ceerno ousmane ɗum ɓuuri bonde e nam ɓe mbi waktu ko silama sa taƴa ɗum taƴma e nam jangtade allah fo ɗon ɓuri hen ko alquran karim haala jomiraɗo subahana taala mami rewo mi refto kala biɗo haala neɗɗo kala biɗo haala nelaɗo ɓuri qur'an yo hisɗiri dina makko haade makko mayde bandiraɓe sehilaɓe wona gotol hakine ujunnaji jeegom bandiraɓe sehilaɓe wala hawla wala quwata illa billah enam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o fuɗɗitono ndeysan haala makko inna asdaqa alhadithi kitabullah e nam wa khayra alhadi hadi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wa khayra alhadi hadi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e nam ɓuuri moƴƴude haala fof ko haala allah ɗum ɓuuri sellude ala ko nandi allah ala ko nandi haala makko ala ko foti bandiraɓe sehilaɓe alquran karim haala allah ala ko foti bandiraɓe sehilaɓe e nam nelaɗo sallah sallam o wi on biɗo la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir nenam bandam sa wiini laabi temedere e ñalowma way kana ka rimɗini jiyaɓe sappo a windanama baraji sappo a mumtanama bakkatuji sappo allah renma e seyɗan e ñalowma ma ha hira bandiraɓe sehilani o wi hay goto wawa addude ko ɓuuri ko gadduɗa ko sona baɗɗo ko ɓuuri ko mbaɗɗa ko hadis rawahul boukhari to gonɓe ujunnaji tati e temed ɗiɗi e capanɗe jeenayi e tati omon to muslim ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e capanɗe jeenayi e tati ceerno soman ko mbiyata la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ndeysan dañaɗi ɗo baraji fof te aɗa wawi wiide ɗum aɗa hocciri funnani a hoccirani funnani aɗa sallikini a sallikinaki aɗa yaha jeere aɗa woni waala aɗa woni jeeri aɗa woni bureau aɗa woni tande aɗa woni maayo e nam te so ɓiye noddima ene salminna a wiyata ɗum uhu ala a salmitto ɓiye kadi jokka wirduma wirdu nelaɗo ala uhu allah wi wa ida huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha sa wiyama assalamu aleykum wiyata ko wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh hay saɗa jangganno haala allah hay saɗa jangganno qur'an noon dutta salminama ala ko haali ko wona qur'ana bandiraɓe sehilaɓe mi haalino hadis o mi watta kadi nelaɗo wi halki ko nannoɓe diine ko jeyaka hen halakal mutanati'un halakal mutanati'un halakal mutanati'un nenam bandam ɓe pawmaka ene tampinma enam ɓe mbima soɓe noddima an ya jaaboɓe kono noon hota jaabo ɓiya hota jaabo denɗe hoto jaabo koddiɗo ma hoto jaabo ayaya en cattini diine men en pawi koye men ko allah fawani en kala pawɗo hoore men ko allah fawani ɗum ruttote koye jomum ndeysan jaɓatake to allah enam
nelaɗo man ahdat fi amrina hadha ma laysa minhu fo warante ndeysan yurmini neɗɗo rewa Allah ndeysan duuɓi jaɓata ko sababu wona sunna kada ala ikhlas wala hawla wala quwwata illa billah Allah jaɓata e dewal Allah sona ko woni sunna e ko woni ikhlas wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi e wirdu nelaɗo moɗen haade wirdu nelaɗo wona wirdu ma Samba wala wirdu ma Demba o wi on mbiɗo subhanallahi wa bihamdihi o awanama tamirowe aljanna la ila sahih targhib gotol tan sa wi subhanallahi wa bihamdi nena bandam ene weemi subhanallahi wa bihamdi aɗa yaha jeere subhanallahi wa bihamdi aɗa defa subhanallahi wa bihamdi aɗa una subhanallahi wa bihamdi aɗa yarwo aɗa takko aɗa dunca aɗa wawi wiide noon dottaka ndeysan saɗa laaɓi sa laaɓani saɗa warñi saɗa hucciri funnani saɗa hucciri hirnani foof ndeysan bindanɗa gawaneɗa tamorowe aljanna weeli nanone yanoɓe gartade bandiraɓe sehilaɓe eynam dina nelaɗo ene weeɓi nelaɗo mbemne hoto cattine bandiraɓe sehilaɓe eynam sa juule nelaɗo goto noon Allah juule ma laaɓe sappo eynam mbiya allahumma salli ala muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد version authentique جولا إن الله جولي ما so sattama heydama o holama tampama fayama juula e nelaɗo ndeysan haajuma humto ɓerde ma wellito e nam jangtade Allah kañum wellata ɓerde wona min ñaami suppu min jari kafe kuppu mburu ala ɗum weltata ɗum mawnide ko reeto e nam kewɗo ñamde o wonata ko gamɗo e dewal Allah o heewa ko yahara waañ o heewa ko yahara tarode o heewa ko ɗanoto o heewa ko hol wiyete kadi ko ŋablata omo ŋabla o ama e reedu so heewi joomum ŋabla reedu hoto heewa no feewi ñaam seeɗa goppa nokku pour ndiyam goppu ko fofado e nam duwasa mawnude mbaɗa aɗa hoya e dewal Allah mbawa rewde Allah aɗa hoyi gona relax e nam gona jogoɗa condition physique e dewal Allah so reedu ma mawni gama e dewal Allah amde e dewal Allah moƴƴani bandiraɓe sehilaɓe ko noon Allah wi e nam ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون نافق روح على كنا آمي إنسان ولتفاق وين برنمو ولتفاق دول الله الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب كان اسمان إنه يردو كم نبي صلى الله عليه وسلم كن دبر جيدو ولا كن قرقر جيدو على روبي ورد سكاني موبي بابيس ما never kumbis ma yes jangi dewal Allah jangi zikruji nen aɗa Mu'adh min mbeɗa yitma o kalni julɗa biya allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatik e Allah wallam e jangtadema e mantudema e moƴƴinde dewal Allah ko Allah yiɗnanma ɗum ɗo ko Allah walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun Allah yiɗnuma imanama o yonna ɗum ɗo ɓerde ma ɗo pappis mo nefa mbatta jankade Allah nelaɗo sallallahu alaihi Mu'adh mbeɗa yitma nde yiɗimo de o jangguinimo dewal Allah o jangguinimo no rewde Allah wona tan kumbis e papis potta dutal mite i hoto paɗa kumbis ɓogge to jeeɗa ɓogge wuro Cheikh Ousmane e mbeɗa yitma mbeɗa nomma ala ɗum wona noba ɗum wona ɗum ko fenade o fenata wona gonga o nobanima eynam yidde neɗɗo kalna ɗum ko nafata ɗum eynam an hul Allah an uppu cigarette an uppu ñoore an uppu ngamela an janggo an liggo an toppude jinnaɗuma an uppu ko mbatta ko an uppu ƴettoje ɗe an uppu ayaya uppu hasidagal mbajoɗa bandema oɗon itta nder suuda hayta gortinan mbasa haalande yimɓe ɗum ɗo woni waajo ɗum ɗo woni gilli eyna gilli sabi Allah eynam إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والخاشعين والخاشعات
والخاشعين والخاشعات والصابرين والصابرات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. لا إله إلا الله محمد رسول الله. جل مكة يا لين كن دولا تكل كن صلى الله عليه وسلم. ليسان حال الله جول بريوبي وربي مؤمن ريوبي وربي ben hulbe Allah rewbe worbe ben gogi rewbe Allah ben mujbe rewbe worbe ben sakkibe rewbe worbe ben horbe rewbe worbe ben redbe farjiji mon rewbe worbe ben jantibe Allah ko heewi deysan Allah parani be aljanna towdo o aljanna mojjo o jobdi mojjirde be bandirabe sehilabe ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ngaren jamtunen Allah no buri ko jamtunen jawdi ko jamtunen galle ko jangtane kange ko e kalis ko e debbo o e orho o e fof mon argent ma femme ma maison mais kumbis no fo ko do hentoto e aduna he dum do rone dum do moje dum do wedde malit e na hendoto ko woni sabi Allah ko mi aduna fo ko huda ha heddi jantade Allah e ko yaade mum bandirabe sehilabe e nam koy korko wona ngare profiten wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.